hande so tawi mi ƴeewi ɗo tolnimi ɗo hande mi ruttoto caggal mi ƴeewa ɗo ndewmi fof mi anda ko renndo ngo waɗimi ɗum ko adi fof noon ko jibinande to wonde haal Pulaar jibinaaɗo Fuuta nehi e ganduɗa enen ɗo wiyete Podor meeɗa yiide ganduɗa ene yaltude nokku mum janggi ɗon Qur'ana janggi ɗon français kadi neha kadi e needi ganduɗa ene holko woni ɓurnade rendu mum hade mum ummade ɗon e yaade Ndar janggoyde taw fuɗɗima tiidde nde yetti nde Ndar nden taw lycée ji ngala ɗon e Fouta yetti Ndar waɗoy toon ganduɗa lycée technique André Pétavin woni kadi internat wondi ɗon e sukaɓe hono mumen toɓɓe tolnodiri kadi dañi toon kadi jikkuji goɗɗi wawde udditade e wawde ganduɗa ene andodirde ɓe ummiɓe Matam ɓe ummiɓe nokkuji goɗɗi ha e Casamance udditade arane ɗum e wawde wurdude e yimɓe e wawde jogade woni jikkuji abbitade hen kadi ɓeydude hen faade ganduɗa ene ko wayno université waɗoyde ganduɗa ene institut hono école nationale supérieure et universitaire de technologie wadde min komi mécanicien de formation ɗonne kadi wonko ɗum addi e gurdamam saabu ko internat kadi min gonno kadi kono ko machine ngaji min liggotono e ɗum noon addi e am wawde jogade hono neɗɗo mijorto taw miijoji mum ene mbawa wonde cañodirɗe bawɗe reggodirde bawɗe nafde hunde taw ina tabita fawade ɗum ɗon fof noon ene ɓeydi hen kadi ganduɗa ene gueɗel gonguel booli ko ɗum woni gurdam pelle Mamadou woni kadi needi fedde ɓamtore Pulaar gila ganduɗa ene woni suhutan tokoso ene woni hen ene waɗa magoji ene jangga Pulaar ene yima ene waɗa magoji ha sukaɓeɓe mbawa famde e yiide ɗemgal mum ko gila ɗon min puɗɗi famde wonde ɗemɗe men gendiji ɗe so tawi ɗe jaggama maɗe gaddan en nafoore saabu fedde ɓamtore Pulaar e on saaha koko jangguinanno tan Pulaar jangguinanno Pulaar tan wol wadde magoji e ko nandi hen e on saaha ɓe jangguinanno Pulaar kono ɓe mbaddi hen ganduɗa yo yimɓe gandu pinal mumen ko ɗum waɗi magoji ɗi e kala ko watteno hen kono e janggingol Pulaar ngol ƴeewanno mawɗo mo meeɗa nadde école e nder waktuji e nder ganduɗa en lebbi seeɗa walle ha watta wawde yiide binde wawde humtude hajuji mum ɗum addinino min e yiide wayno yimɓeɓe ko tottitaɓe ndimago mumen ni jiyama meeɗano yiide bindol so dañi ɓataki ummiɗe caggal leydi ene waɗi hen ko sirruji ko wayno oɗo sirru wiya joni ko debbo ma de ɗo hakkude mon ko ni e ni joni mataw degol ngal foti ittede taw ko cukalel arata jangganma ɗum haalanma ɗum paama e on saha cukalel ngel so welama ni ne wawi haalande goɗɗo so yeehi noon ha wawni hoorema an a watti yiide binde a watti hutorade binde a wawi naftorade ɗum e wawde fewnude ganduɗa gurdam ma minen ko guila ɗon min puɗɗi yiide nafoore jangde ɗemɗe men gendiji ha tengti noon e Pulaar momin puɗɗori o hade min noon natoyde e ko wiyete ko arrêté nomin garata nde arrêté taw min gonɗini tigui tigui neɗɗo o so tawi jangguinama e ɗemgal mum jangde mum ina ɓuura yawde ina ɓuura naftude joni ɗemgal Pulaar pinal fulɓe ko gueɗe ɗe jiɗɗa a haali ɗum joni ko jeeyadima e ngol leñol saabi darde ma nde yellidde ɗemgal neni walla beel ina jangge e duɗe ɗe walla ina jangge e duɗe ɗe oɗo saaha hade mum yettade e janggede e duɗe ɗe ko adi foof komin mbaɗi hen ko heewi to banggue ganduɗa ene jangde mawɓe e nder komin mbaɗatno ko e jangde mawɓe ɗum woni alphabétisation min jahanno e duɗe min jaaha e guure amin keɓla yimɓe amin totta ɗumen defte ene jangga ene janggina ha yimɓe mbatti naftorade ɗum ko ɗum ɗon noon ngal ɗon gandal min gartiri e ministére de l' éducation nationale min jewtide mumen min mbi minen noon min jii oɗon jogui caɗele sukaɓe mon ɓe hannde ene jogui caɗele tolnoje amin ɗamini noon so tawi Pulaar o walla ɗemɗe men gendiji ɗe kutorama ma sukaɓe mbawa yawde janggude ko ɗum addani min wiideɓe yomin mbaɗa hen jarribo min mbaɗi hen jarriboji min tawi sukaɓe ɓe so tawi janggiri ɗemɗe mumen ko nden ɓurata yawde famde ko nden ɓurata suusde jangde nde ko nden ɓurata kadi ha joni jogade softede sa naati duɗal ngal ganduɗa ngal ɗo e ngal waɗi ɗemɗe gendiji a naati duɗal gongal ngal ganduɗa ko Français ɓolo tan jangguinte toon sa yi a wawa ganduɗa yerodirtaki saabu ɓeeto cikkata mataw ko yimɓe dumbaɓe garaga tawa sukaɓe ina cofti wonno ko ɗemgal mumen jangguita ina paama te kadi jangde mumen ina ɓuura yawde ko ɗum min dewdi e ministére de l' éducation nationale min mbaɗi hen jarriboji ha jarriboji ɗi kolliti ko wiyete ko des résultats woni impact holliti wonde ina waɗi gartam ina waɗi batte ɗeɗon gartan noon e batte ɗe ko ɗum addani laamu ngu yaccinde ɗum ha hande ene wayno leydi Sénégal ina famɗi hande ɗo duuɗi ɗemɗe gendiji ɗe ngala
Machallah kadi e gonginde ko kalɗa ko cukalel ngel meeɗa nadde l' école so tawi ari e nder classe nannama haɗɗum e nawde l' école bomo hulat mais so tawi ari kadi e nder l' école ko ɗemgal gongal haalte toon ngal wona ɗemgal ngal o jangi walla o muyni ngel tampat mais so ari o tawi ko ɗemgal makko haalte toon cukalel ngel en wawi suusde ene wawi hanti haalde haaju mum eno yiɗiri ina tengti ko kalɗa ko saabu goho cukalel ngel nde ngel ummi galle maɓɓe hay goto haaldani ngel farayse ɗe ngel fijata ɗo e beddaji hay goto fijjani maggel farayse ɗe ngel woni ɗo ganduɗa e nder boowal école o ngel meeɗa nande farayse ngel naata école o e ñalawma makko gadano ngel wiye jangguirta gande ɗe kese ɗe janggata ɗe koye ɗemgal ngala famata ɗum ɗon ayi cukalel ngel wona tan goho ala kattanɗe wawde janggude kono o famata hay ko janggata ko te cukalel ngel so tawi ganduɗa en a rewri ko famata ko a yiyat cukalel gongel galle moon ina yaari duuɓi 3 duuɓi 4 sa yi ɗum uddunam suudu tan uddat sa yi ɗum he arga hoto nene ma woni wiya nen dow kono so tawi a arti ganduɗa ene e farayse o taw hay sa wi ɗum dow kañum wona ke ƴewde less saabu famani ɗum ɗon noon tampin hakkille mum eyyi wona caɗele ɗiɗi cukalel ngel hawrata caɗele famde ko haalante ko e caɗele gandal kesal ngal foti janggude ngal joni nde haare bel tan ɗemɗe pular ne jangge l'école aji ni walla ko mbiɗa ko adi ɗum ni a fuɗɗima ɗum gila ko ɓooyi ɓuuri duuɓi capanɗe 3 hewɓe ina miijino wonde ko ɗemgal français tan wawi sabade neɗɗo o ɓamto e jande nden noon a hulano wonde haare ma nde wasde nafde hay hunde hokkimi hen ganduɗa ene fartange walla hokkimi hen cuusal seeɗa komi fuɗɗorinomo ɗum guila e jangde mawɓe e jangde mawɓe nden no min garata nde min mbaɗa alphabétisation so tawi a wi yimɓeɓe gaare seɗen jangguina min jangguina on pular jomin ko fotantami min holko neɗɗo wawi jangguindemi e pular min mi heewiɗo kuccitmi e neɗɗo jangguɗo pular walla gonɗo e jangguɗo pular jarriboto kam ko namnomi namdal e pular namdal lugguiɗo ngal ƴeew so mbeɗa wawi jabade somi jawa jabade tan wiyami an noon mbiyaɗa wawi jangguindemi pular wadde kamɓe ko konngol ngol e haala ka ɓe cikkanno ko ɗum woni janngingol kono mi yehi nde haa yeeso yimɓe ɓe paami tigi wona haala ka ko wawde jangguineede e windude e naftorade ɗemgal ngal ne naftorto français ne naftorto anglais e naftorto ɗemɗe keddiɗe ɗe nde ɗum ɗon fuɗɗi nde noon yimɓe ɓe fof paami tigi tigi ndeke ɗemɗe gendiji ɗe ene jogui fayida ko noon ni kadi e nder école aji ɗi kala bandiraɗo ko ɗo adana ɗo ene so tawi famani so tawi ɓinguel mum nawama école wiyata mais min ɓinguelam min mi nawrani ɗum pour yo janggine pular so tawino ko pular tan gallam mbiɗa wawi ɗum jangginde pular nawmi ɗum ko yo janggine farayse janngingol farayse ngol noon cukalel ngel ɗum ɗon ko wittoji kolliri ɗum hay neuroscience e foof wittoji kolliri wonde cukalel ngel so janggiri ɗemgal ngal famata goho ena maha hakkille cukalel ngel e wawde janggude gande kese ɗe foti janggude ɗe ina wawi hay wallude ɗum e janggude ɗemgal ngal ɗon ganduɗa ko ɗemnal jananal ngal hono français walla anglais ɗum waɗi e jarriboji amen no min mbaɗi nde classe uji min mbaɗi duuɗe ɗe yo jangguide ɗemɗe gendiji nanna hen farayse ɗe to ganduɗa ko farayse ɓola jangguinto min mbaɗi jerodiral sukaɓe jangguɓe e ɗemɗe mumen ha gasi mbaddi hen français kamɓe daɗi ɓe to e banggue taro ɓe daɗi ɗumen to banggue hiisa ɓe daɗi ɗumen kadi hay banggue français ɗum noon kadi ko guila e composition ngaji examen aji ɗi ha entré en 6e foof ko kamɓe daɗi sa e yeru tan aɗa ene waɗi ko wiyete ko e nder ɓetoji plus 29 points ɗe ganduɗa ene kamɓe jangguɓe e duuɗe ganduɗa ene nawrude ɗemgal ɗe gendiwal ngal e farayse eɓe daɗi ɗum janggoɓe e français ɓe daɗiɓe ko heewi joni ko an woni afrique najo gadiɗo hebde mbuñaari prix yadan holko ɗum waɗi ema hebde ndi mbuñaari ko adi foof ko mi fammina seeɗa prix yidan ko prix mo ganduɗa hande woni prix ɓurɗo towde e aduna he to banggue jangde ɗum kam koko seeda prix oɗon omo yerodire e prix nobel aɗon gandi prix nobel wodani banggue éducation sa ino wiye prix nobel de la paix prix nobel de la santé etc mais wodani to banggue éducation kono ko kañum yerodirte woni wadde prix ɓurɗo towde prix oɗon noon o tottira ko neɗɗo mo ganduɗa ene teska e nder aduna he omo jogui yiyande to banggue jangde omo lelni hen peeje omo lelni hen peeje ɗo lelni ɗe ene mbaɗi batte labtude kadi ene jacci banggue wawde nawde ko ɓuuri hewde e sukaɓe keeɓa hen kadi ha ene duumi woni ganduɗa ene laamuji ɗi ene batti ɗum e nder politique aji mumen ko noon keɓirmi prix o
prix o noon somi heɓi ɗum oɗon nganndi kam gollal baangal hono noon wonaa neɗɗo gooto tigi ko ƴeewanmi min ko gila ko gollatnomi ko e pelle ɗe ko gollittonomi ko e fedde ngannduɗaa aret haa heɓi ɗo heɓi ɗo haa ko gollattonomi ko e ministére de l' éducation nationale ni haa e leyɗeele goɗɗe ɗe e Gambie e Mauritanie ene wayno ko ɗum ɗon fof hannde woni jeenaare ndi wadde no mbiruɗani tan ndi muñari ina mawni e ma ina mawni e am no feewi sabu wonko ɗum gonɗini hannde kala joginooɓe sikki sakka ene mbiyatno mbele ɗemɗe ngenndiji ene jogii nafoore poti faamde aduna o fof renti hokki jeenaari gollatnooɓe e ɗemɗe ngenndiji mbi wadde ko mbaɗata ko ko hunde tengtude e ndeer aduna hee so tawi jiɗi aduna o waylo ɗum ɗon min ko hannde ko weltaare mawde wonandemi to baŋnge faamde nde yimɓe ɓe ene poti faamde huutoraade ɗemɗe men ngenndiji ndeer école aji men ko wallude sukaaɓe men haa jannga jangde moƴƴere wattude ɗumen janngo darantooɓe ɓamtaare leydi mumen ɗum ɗon waawa waasde wodde so tawii ngannduɗaa ɗum ɗon noon minen ko min gollata ko e gayno e ministére de l' éducation nationale min gollotono kay programme gooto ene wiyee MOHEPS modèle harmonisé d' enseignement bilingue ɗum ɗon eɗen mbawi sen mbelaama eɗen mbawi artude heen kono ko ɗum ɗon garen heen jooni tan MOHEPS haalana men holko ɗum eeyi mi haala noon MOHEPS ko firti e français firti ko modèle harmonisé d' enseignement bilingue so wiyama ɗo bilingue noon ko ɗemɗe ɗiɗi woni ɗemgal ngendiwal e français ene waɗi mbiyoɓe bilingue taw ko anglais e français mais ɗo ko bilingue ɗemɗe men ngendiji e français joni ene wayno minen fedde aret min keeɓino wadde heen jarriboji kono noon hade min wadde jarriboji ɓooyi waɗede e sénégal kutorgol ɗemɗe ngendiji gila e 1976 77 yimɓe puɗɗinoma ƴeewde hono nannirtude e nder duuɗe école aji ɗi ɗemɗe men ngendiji yahaani 2002 ɓe mbatti kadi yahaani kono minen pelle ɗe gona laamuyankoje ɗe gollatnoɗe ganduɗa ene fedde ɓamtoro pulaar golle pelle goɗɗe min mbi goppe min gara min jarribo ƴeewon nde min gari min jarribi min kolliɓe résultat ji ɓe mbi hi ɗum ɗo de alay saago toppite holko woni feere mon feere amen ko ƴettude ɗemɗe men ɗe gollude heen gollal moƴƴal ngal ganduɗa en guila defte mum defte ɗe mbawa yerondirede e defte français to banggue moƴƴugol heɓlude jangguinoɓe keblugol moƴƴol ngal ganduɗa en ene mbawi jangguinde janggugol moƴƴol min mbaɗi ɗum ɗon fof noon min mbaɗi ɗum e ɗemɗe men ngendiji min mbaɗi cukalel kadi mawɗo kadi so janggini ɗemgal ngendigal ngal taw mbo wawi ummade e ɗemgal ngendiwal ngal o faye e français o ɗum woni ko mbiten ko enseignement bilingue no min mbaɗi nde ɗum min mbaɗi jarribo reewi lawol ministére de l' éducation nationale min kolli ɗum résultat wi alay saago ɗum noon ƴeewen hono natdirten ɗum e kadi woɗɓe waɗɓe jarriboji waɓe hono moon ono ɗon jogui expérience Atlas ne jogui expérience Émile ne joguino expérience mbaɗen ko wiyete ko harmonisé woni kawridi noon kawridi gandi men fof ƴeewen ko ɓuuri ko hen moƴƴude cuɓoɗen mbaɗanen Sénégal ko wiyete ko modèle ɗum ɗo woni modèle kala mone janggina e ɗemɗe men gendiji ko hen rewata on woni modèle harmonisé d' enseignement bilingue mo ganduɗa hannde ene wayno e nder leydi ndi yeehi sarima ha heddi hen ko heɓani hen taw no feewi tan mataw ko diwan Dakar o e seeɗa diwan Thiès kono noon ɗum addata jiiɓruɗo e hakkille cukalel ngel rendinde ɗemɗe ɗiɗi ɗemgal pulaar o ɗemgal francire o ndel ɗum tampinta suka o tampinta suka o ene walla suka o e ɓurde ni saabu puɗɗortoɗa ko ɗemgal ngal o famata ngal so faami hunde e ɗemgal makko ngal kollamo holno janguirta ɗum e français wadde a ɓamtantamo ko jangganno ko e pulaar fof e yeru tan joni so tawi aɗa jangguinanno cukalel hay so tawi no ko banggue alkule tan saɗa jangguinamo alkulal a no woodi e français no woodi e pulaar wona alkulal ba woni b ene woodi e pulaar no woodi e français wona sa jangguinimo ɗum e pulaar a waddi hen kelme pulaar ɗo famata aɗen ɗum ɗon sa ari e français mbiyatama ɗum ɗo woodi e français so yeehi ha no foti sañodirde ɗum o waɗa omo tafa kijjande ba ha wonta baba en ko nandi hen ɗum fof sa hollimo ɗum e ɗemgal makko ngal o famata a hollimo ɗum ɗon noon ko noon français o yarata ene ɓuura famde ɗum waɗi noon cukalel ngel kala kadi janggina ngel hay to banggue langage woni ko wiyete ko haala kala kadi janggina ngel e haala sa janggini ngel puɗɗortoɗa ko haala e ɗemgal makko hayno salminirta hayno haaldata e ganduɗa e neɗɗo e on saaha noon kollama e français no ɗum yarata ɗon cukalel ngel ɓurata ɗum waɗi en mbi cukalel ngel so tawi ne jangguira hono noon hakkille mum ɓurata sañade ɓurata fertude hakkille mum ɓurata jogade ganduɗa ene pertal to banggue wawde hay miccade kadi ko hen ɓurata wawde janggude ɗemɗe men gendi joni e banggue janguinoɓe beele ɓe jogui defte jangguinorɗe e ɗemgal pulaar ɗemgal yeru tan ɗemgal pulaar walla ɗemɗe keddiɗe wano sérére walla joola walla ko nandi hen hande ared on saaha on banggue ene waɗi hen gollal payidgal hakkude mum e ministére de l' éducation nationale
ko ɗum tan ni woni jokkodiral amen sabu minen ko ɗemɗe ɗe min gaddi ko min gaddi ko e ɗemɗe ɗe noon ene waɗi hannde pular ko pular min puɗɗorino kono min jaccini ɗum e ɗemɗe 6 arede no wawirni hannde pular ko noon jogiri toon waaɓe wolof noon jogiri toon waaɓe séréer joola soninke mandeng ko noon jogiri toon waaɓe balante e saafi ha woni ɗemɗe 6 ɗeɗo ɗemɗe 6 kañum men kutorte e école aji men deftere fof noon ndene winde deftere nde so windama e pular walla windama e wolof ko hono mayre wodata e ɗemɗe keddiji ɗe fof wadde noon e defte français janggateɗe pour addoyde enseignement bilingue ɗeɗo defte noon hande e nder minen ko min golli waɗi première année woni tolno gadano tolno ɗimmo deuxiéme année tolno tato troisiéme année fof ganduɗa en taw ko banggue taro e banggue hiisa kala ko cukalel ngel jangganno e français woni noon ganduɗa hayto banggue science cukalel ngel ko jangganno e français enen jangga ɗum e ɗemɗe mum gendiji est ce que joni onon holko woni andiyaji mon e mum nanude ɗemɗe neniwal ɗemgal neniwal e nder l'école aji ɗi anniyaji amen e ɗum ɗon ko waylude hannde hono duɗe ɗe ngannduɗaa ɗeɗo hono jangde nde ngannduɗaa nde ɗo jangde keɓnoɗen ɗum koye jiimade woni jangde ɗemɗe janngude taw janngiri ko ɗemngal ngala famata min mbi wadde noon hoto yimɓe paamir wonde gonɗen koye riwtude français ala gonɗen koye yidde ɓurde wawde ni jannginde français kono noon fuɗɗorade ɗemgal mum ɓurta wawde janngude français ɓurta wawde janngude anglais minen hannde ko addude waylo ha jangde nde gila e lowdi mum sukaɓe ɓe mbawa janngude jangde mumen ɓuura yawde mbawa tidde saabu ganduɗa en min jerodirino jannguɓe e enseignement bilingue kañum woni banggue ɗemɗe gendiji e jannguɓe tan français ɓolo ɓeeto sene jaare e 65 e dow temedere to banggue réussite to banggue woni ɓeega ene jaare ganduɗa ene 50 e quelque te noon ɓeega ko waɗɓe ɗemɗe mumen gendiji ha gayni pawi hen français ɗum ɗon noon min mbi ko so tawi en jiiɗi aduna o waylo cukalel ngel ɗo janggata ɗo taw kadi ene andi hoore mum ene andi pinal mum ene wawi jangge jaam wawde naftude leñol mum alay saago cukalel ngel janggine e ɗemɗe mum ko noon ɗum noon mi accuma poftoɗa seeɗa kadi nden ɗo gimol Baba Maal Baba Maal gimol makko ngol o wi agoyaji bamba so tawi a fewnitima pawna amin ngol gimol Baba Maal agoyaji agoyaji dilli sagataɓe mo nder jamanu hande o ndimago satti yewtoɗen koye men gullinen leñol ɗemgal men kono taray men dagu meɗen janguinen nafoore ma ar agoyaji dilli agoyaji dilli sagataɓe mume Fuuta Pulaar ne ale Somalia Mali Pulaar ne ale Benin Guinée Pulaar ne ale Cameroon Gambia Pulaar ne ale Égypte Éthiopie Pulaar ne ale Nigeria Niger Pulaar ne ale gimol Baba Maal agoyaji gimol ngol no waɗi fayida sanne woni jimol ngol ina waɗi fayida no feewi te ngol notiti kadi ganduɗa ene e ɗum ɗo ko kalaten ko saabu o wi ɗemgal men wona sara e neɗɗagu meɗen jangginen nafoore ma ar o wi woni haalde noon pulaar oɗon mo janggata o sa janggimo ma naftoro ɗo ene kono gonɗo Mali o ma naftoro pulaar mo janggata o gonɗo Niger ma naftoro ha ganduɗa ene leyɗele 16 ganduɗa ene gonɗe ɗo ene e nder Sahel kala hen ɗo garɗa so tawi ka janngude ɗemgal ma ngal ɗon aɗa wawi naftodirde e wonɓe ɓeɗon mais o ɓeydi hen o haadnani ɗum tan noon e pulaar ɗum woni ko mbiɗen ko nani MOHEPS
mbiɗen ɗemɗe keddiɗe ɗe kadi ene poti yaade haa fof en ƴellitoon ɗumen nden woni ndo wiyata nde sa yeehi Casamance Joola no haale sa yeehi ganduɗa ene Sine Sérére no haale wadde ɗemɗe ɗeɗo fof ko poɗɗe jangede no Pulaar ƴellitirta ɗemgal mum ni heddiɓe ƴellitira noon ɗemɗe mumen e on sahaa pine men e fof naata e nder ganduɗa ene jangde nde ganduɗa kañum wonata jangde tinde nafoore en sabu e nder Afrique hande eɗen jaare yarteɓe duuɓi 25 ɓe goni 60 e nder temedere e nder Afrique 60% hande africain ko jeune bo de 25 ans en 2025 kamɓe sukaɓe ɓeɗon kala nde limɗa sukaɓe tato hen ɗiɗo ganduɗa en ko jeune en sukaɓe tato fof hen goto ko ganduɗa ko africain wonata wadde potentiel Afrique oɗon mo ganduɗa so tawi hande en keblani ɗum jangguine jangde moƴƴere wawa heblede e wawde liggade wawde naftude ganduɗa e nokku mum wontata ko teddedi janggo Afrique ɗum ɗon noon ɗemɗe men gendiji ɗeɗo so tawi kutorama min ji nafoore mum jiyan hono naftirta ɓamtare machallah ɗum noon siftinde heeɗiɓe tan onon keɗo yewtere koɗo mawɗo ɗo RFI fulfulde dande duniyaru jaɓɓiɗen hannde ko Mamadou Amadou Ly en kaali wonde a heeɓi mbuñaari woni prix dan a andini bandiraɓe tigui rigui ndi mbuñaari ko ɗum firti ɗum noon heeɗiɓe tedduɓe en jokkat tan namde meɗen en kaali Mamadou Amadou Ly ɗum noon Mamadou Amadou Ly en kalat tan en kaali arrête je vais passer andina wonde jignaɓe hewɓe ina jaadi e ko ɗemgal neniwal ina jangguine e nder duuɗe ɗe holno jiiruɗa ɗum caggal nde min mbaɗi golle amen min mbaɗi wittoji min tawi sa ƴetti e nder nokkuji ɗi min gollat ɗi temedere fof 90 ene jaadi hen kono noon won gollal baɗangal hen ko wawde haaldude e yimɓeɓe saabu ko adi fof kala ko neɗɗo famani wawa wadde hen junggo mum kono so tawi ganduɗa ene jinnaɗo ƴettuɗo ɓinguel mum ina nawa ɗum l'école jinnaɗo ƴettuɗo ɓinguel mum nawi ɗum l'école yiiɗi ko yo ɓinguel nguel aru yiiɗi ko jangge jaam ɓinguel nguel wiye dañi fartaŋe e jangde wawi naftude hoore mum so tawi joni noon an a holliti kanko jinnaɗo cukalel nguel de ko naati ko l'école o ko hutiri ko ɗemgal makko Pulaar hande o ɓeydima wawde Faraysi o ha ganduɗa to banggue taro makko e hiiso makko fof ɓeydima sellude te omo weyti e jangde o haaɓani e yidde arde janggude ɗum ɗon bandiraɗo ɓe jinnaɗo so tini ɗum te kadi so faami kadi so ƴetti cukalel nguel so ƴetti deftere mum arti galle jooɗima ena tara wiya min Demba e Bojel jehino maayo nde jeehi nde o loƴi ɗum tan o wiyata warses ɗon ko tindol ngol ko ni arde wadde jinnaɗo e hoore mum wonti jangguinowo cukalel nguel so arti ganduɗa ene galle ɗum ɗon nafoore wande hono noon ko nafoore hewde fayida ma waɗ ha jangge jaam kamɓe hono yimɓe wonɓe ɓe e nokkuji ɗi jogorani woppidde jangde nde tan ganduɗa ene wonɓe e l'école aji ɗi saabu jangde nde ko foof en poti jaggude hen ne wawa nafde joni noon won inspecteur uji e nder l'école aji ɗi hollitɓe ngakkede wano heblo jangguinoɓe e jangguinde ɗemɗe nenije beele onon keɓidi heblude kala jangguinowo yeeru tan jangguinoɓe e ɗemgal Pulaar alay saago so tawi en jiiɗi ɗum wawa dañde wune mo cohlaɗo hen o heblo jangguinoɓe tengtine saabu jangguinowo ko kañum woni ganduɗa ngorondi walla woni ganduɗa ene ni to banggue ɓernde ko foti ko waɗede alay saago ɓe keble ɗum noon ma yimɓeɓe paam kadi jangguinoɓe ɓe jangguini duuɓi ko adi foof ɓe janggi duuɓi 10 ɓe dutti ɓe jangguine taw kay Faraysi tan ɓe gonno joni noon sa wi aɗa addaɓe e ɗemɗe mabɓe gendiji alay saago wonno ballirɗaɓe taw noon ene waɗi ganduɗa dogue mum jangde poɗɗe jangguinede ha yimɓeɓe mbawa famde goho keɓido wawde windude e ɗemgal mumen kañumen e koyemen mbawa haalde ngal no hannirta ni mbawa jangguinirde ngal kadi wasde tan haadde e jangguinirde ngal jangguinira ngal mbadda ngal e français ɗum ɗon noon ko hebloji namni kono kadi hebloji ene teddi seeɗa to banggue jawdi saabu so tawi a rendini hande fodde yimɓe temedere e nder nokku aɗa jangguina ɗumen ko ma ñammina ɗumen ma jarna ɗumen ko ma dokka ɗumen jolde ko kotiri ɗum ɗon noon ene teddina sahaji ko heewi e keɓlugol jangguinoɓe ɓe ganduɗa ɓen gona e nder école aji so tawino ko jomum ko e nder école aji centre de formation ngaji tan ene neewi toon formé toon kono yaltunoɓe guila nden guila Pulaar o suwa nadde mbatti joni mbiyama yo jangguinoy alay saago keble ɗum waɗi noon hande numérique o kañum e intelligence artificielle o yimɓe ne poti miccade holno wallitirta ganduɗa ni hebloji ɗi
haa keɓloji ɗi mbawa ɓurde hoybude mbasa ɓurde ganduɗa ene jogade namdade jawdi. machallah en gasnirat tan e jonde fatude e prix yidan donc ɗum yuɓɓinet ɗo e Dakar altine tuggi altine ko balɗe jonde fodde balɗe 3 ko noon de ɗum noon ma haraleɓe hewɓe ummoriɓe e banggueji kewɗi winderde maɓe tawtore holko mbawɗa haalde tan hunde e nde jonde enen gandi ko altine janggo fuɗɗoto. ina wayno yettima altini ñande ganduɗa nogas e jeenayyi talata nogas e jeenayyi altini nogas e jeenayyi talata capantati e ganduɗa ene alarba 1 lewru juillet eɗen jogui ɗo pottital mawgal taw ko jewtidal hakkude anduɓe fodde 100 neɗɗo ummiɓe e nder aduna he foof guila noon e Amérique ha e Inde ha e France ha e leyɗele Afrique ɗe kadi ɓuuri hewde ni ene jogori hawrude ngam wawde wostodirde miijoji holno mbaɗirta ha jangde nde wawa yarude yeeso sukaɓe men ɓuura wawde heblede ngam jangge jaam Afrique wawa naftorade ɓiɓɓe mum. ɓeɗon 100 ɓe ene waɗi hen ɓe ganduɗa ummi koye gouvernement ji ko wayno premier ministre ganduɗa Sierra Leone ma ara ministre ganduɗa mo Gambie mo Mauritanie mo Côte d'Ivoire mo Ghana ma ministre uji mumen gar ɗum ko limtu tan to banggue ministére uji ɗi to banggue fondation ngaji kewɗi ko garoji ko wayno fondation Bill Gates en fondation ngaji Mastercard en ko nandi hen foof wittiyankoɓe e ɗum noon ɗen foof kawritta ɗo ne ngam wawde miccade e hol peeje tabitinaɗe peeje ɗe ganduɗa keɓama tabitinede e Afrique te ene ganduɗa ene marché ene jaara yeeso holno ɗi jattinirte e aduna o ha yimɓe fof keɓen ɗon noon Sénégal dañi hen fartange mawɗo wiyede goo ɗum meeɗa wadde pottital bangal ni meeɗa wadde e aduna. est ce que ko goo fuɗɗoto ko goo fuɗɗoto ene ganduɗa pottital ngal wiyani meeɗa waɗede e aduna mais meeɗa waɗede e Afrique ko goo e nder Afrique ngal waɗe e nder Sénégal sababu ni ɓiɗɗo Sénégal gagnima prix yidan o wiya nden noon wadde yo pottital ngal waɗe e nder Sénégal kanko cosɗo o prix yidan o ko Chine o ummoto Charles Yidan kanko e hoore makko ko garowo o tawtire ɓeɗo ni hono ardiɓe laamuji ɗi foof gara tawtire hunde no gollal ngal waɗirte ɗum noon ko hunde mawde e nder leydi Sénégal saabu Afrique naaɓe ummotoɓe e leyɗele goɗɗe ɗe foof ina garat ko wawde tugnade eko woodi ko ɗo kono kadi kañumen kadi ma gaddoro gueɗe goɗɗe ɗe tugnoteɗe kono holko woni fandare nde fandare nde woni ko kala peeje ɗe ganduɗa ne keeɓino jarribede ha dañi wone holno kamɓe ɓe to fof ɓe mbaɗirta hen jawɗele mabɓe 30 fondation fodde 50 fondation ene jogori hawrude hen mbaɗa hen jawɗele mumen kañum e gouvernement ji ɗi gam yaccinde ɗum